Assalamu aleykum wa rahmatullah, musidɓe tedduɓe. On mbiyama bisimilla mon e chaîne mon ɗo janngateɗo ko anglais. Donc hannde noon leçon men gadiɗo feewi koye no mbaɗirta présenté e anglais. Chaîne mon o noon ko Mister Sall and English Learners. Donc bisimilla mon. Donc Unit ngaren 1, tan e chapitre Tape script men gadiɗo 1.1. Introduction. Hello, I'm Donc o Paula. namdiɗomo, o wimo, "Hello, no I'm mbiyetemi, hello, Joseph." no mbaɗɗa? I am Paula, mbiyetemi ko Paula. O e jaabima, "Hello, no mbaɗɗa? Tape I am script Youssef, 1.2. mbiyetemi ko Youssef." What's your name? Donc salmin mo, o wimo, "Hello, I'm Pablo. What's your name?" My name's Mika. Hello, Mika. Pablo, what's your name? No mbiyetɗa? O wi, "My name's Mika," mbiyetemi ko Mika. O wi, "Hello, Mika, Tape no script mbaɗɗa?" 1.3. Mika. This is Goɗɗo kadi Ben, tawɗo heen o. This is Mika. O wimo Mika, ko this is Pablo Ben. E Mika. Hello, Ben. O wimo, Hello, "Ben, Mika. this is Mika." Ben, o ɗo ko Mika. O wimo, "Mika, this is Ben." Mika, o ko Ben. O jaabima, o wimo, "Hello, Ben, no mbaɗɗa, Ben?" O wimo, "Hello, Mika, mbaɗɗa, Mika?" Eyyi, joni noon jiyeten ko sa waɗama présenté neɗɗo ko poɗɗa wiide, "Nice to meet you, nice to meet you." Woni sa présentama neɗɗo ko poɗɗa jabade mo, mbiyatamo ko, "Nice to meet you," mboɗo welti e fottude e ma. Ɗo noon ko biɗo mo, "Hello, my name's." O jaabi, o wimo, "Hello, I am Robert Smith." No mbaɗɗa? Mbiyetemi ko Robert Smith. O wimo, "Nice to meet you." Donc weltare tan hawrude e ma. O wimo, "And you?" Min aussi kadi mboɗo welte e andude ma. Voilà. Meet you. Hello, my name's Judy Koblenz. Hello, I'm Robert Smith. Nice to meet you. And you. Are you? One. Hi. Joni nen gartaten koye how are you? How are you? No mbaɗɗa? Donc o wima hi, hi aussi kadi ko pour salminde, aɗa wi neɗɗo hi. O wima, "Hi Ben, how are you?" Hi Ben, no mbaɗɗa Ben? No, waɗi no mbaɗɗa? How are you? No ngorɗa? O jaabima, o wima, "Fine, thanks." Mbaɗo e jaam, a jarama. O wima, "Pablo, and you?" E an Pablo. O wima, "I am okay," mboɗo selli, "thanks," a jarama. Donc pour wiide mboɗo selli, aɗa wiide, "I am okay." Goɗɗo o wimo, "Hello," o wimo, "No mbaɗɗa Mika? Mbaɗɗa Mika? How are you? No ngorɗa?" O wimo, "Very well, machallah, mboɗo selli. Thank you, a jarama." O wimo, "How are you?" O wimo, "No mbaɗɗa anne?" O wimo, "Fine, mboɗo selli, machallah." Voilà. Ben, how are you? Fine, thanks, Pablo. And you? I'm okay, thanks. Two. Hello, Mika. How are you? Very well, thank you. How are you? Fine. Tape script 1.7. One. Hello, my name's Anna. What's your name? My name's Mario. Two. Max, this is Carla. Hi, Carla. Hello, Max. Nice to meet you. Three. Hi, Ada. How are you? Fine, thanks, David. And you? Very well, thanks. Eyyi, ko inchallah oɗo exercice, oɗo exercice aɗa wawi wadde complété tan phrase uji ɗi. Après corrigé. Ɗo hande leçon men ha ñande wonde inchallah.